bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde a yawa haɓirde Pindi TV kono kadi ne ko amtuɓe yebde yewtere witede holmo woni an tawana ɗowana en ɗum gorko mbo tareji tar gudde nammade kono nokku cilluɗe jaaɓe e mucciteɗe kono ko wuuro Sérém ɓewol yaaɓe en calmini ardiɓe ne galle o baba Abou Samba Diop Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa malla mbiyen tanum arɗo guerlel yewtere men holmbo woni an kono en calminat kadi fulɓe kala nde tawno pular no heewi wiide haala waɗi ko tati waɗi ko kaalowo e haalanteɓe eɗo haalote yewtere holmbo woni an ene bismi hande koɗo biyeteɗo dokke Allah eɗen mbawi jaggude ala ko wona dokke Allah kono mbaɗen eɗen gandi ɗo yeeso maw haalan en holko addi dokke Allah o jaako wuro men wiyetego ndendori e kaaƴel ɓe mbiyata ko kaaƴel toɓo rega jangga yayno ɗoje guura ɗoje bindade arsugaji ɓiɓɓe leñol en batta so wona tottudembo o salmidira yeeɓoɓe a yawa habrirde Pindi TV kono ana duysanno en e yewtere nde omo ganduɗa ko Ndeye Fatou Badji debbo mbo Casamance walla mbiya debbo mbo Polel Diawɓe toon to karallagal ngal noon heedi toon ko Matimar e Thiat Walo dokke Allah assalamu aleykum ya assalamu aleykum no gowno wiide mi woni dokke Allah ko wona dokke Allah konguɗam ne moola e nder janame mboɗo hoola e nder hippo mboɗo hula hande mi rappa mi suula mi holla fayɗa e fulla waktu joyi mi juula kettoɗemi somi fuɗɗi holto pewmi ndewmi koto jaam e gonga nemi musique ko revol ne muusi sohlan revo mboɗo suusi mi daɗo mi salo beele kala bone mi falo pular ko ɗemgalam tekko ngalam hay somi ala mangal mofam to banda men ko endam ɗum ne tiiɗe ɓerdam ɗum ko dokke leñol ngol ne hooke yidɓe ɓe ne kokke to añɓe ɓe ko tooke yo jaam nokke jokke pindinaɓe dokke wara merci beaucoup kono ɓe mbi ko dokke Allah koko pecca moni kala wonko rokka hen woto añir bande gam ko dañi ko a dañani hen ɗum noon min beltima no feewi ko wona ko ɗum natiten joni ko dokke Allah ɗum ko inde nde bottoɗa ema inde ma nde bamma en kirsi ngaari walla jawdi de nden inde min namdi voilà donc ko adi foof ko weltare e voilà e invitation salminde aussi yeeɓoɓe Pindi TV donc voilà ko dokke Allah gorko mo ndendori kaaƴel toɓe rega jengge yeyno hendu jeeyoɗoje nguuro voilà dokke Allah ɓurɗo andirede Adama donc dokke Allah ko inde artiste tan donc inde normal nde ko Adama quoi inde normal nde ko Adama kono e oɗo mo ganduɗa ko koɗo men ko koɗo kadi mo ganduɗa ko jaltinɗo jimɗi kewɗi ene jeeya e jimɗi ɗi jimol ene wiye andu hoorema o yimi kadi ni Maymouna kono kadi umma liggoya alamo ala o yimi ɗum kono kadi ko mariage tawa ko forcé kadi o yimi ɗum woni dewle tawa ko nanneɗa hen tawa welako kadi o yimi ɗum o yimi kadi joni o yimi jimɗi kewɗi ɗi ganduɗa ɗi jiiɗen ganduɗen kadi ne ko neɗɗo mo ganduɗa ko dariɗo dokke Allah holko nannuma e yimde voilà landi ko dokke tan par ce que avant tout mi roy wiide ko Allah fodema ho ɗum a wonata tan puisque mbiyeten goto fof yarata koye hodduroji Allah tan donc mi roy wiide ko Allah fesiyam mais ko adi foof ko jinnaɗam debbo donc dokke wona jibinande Sénégal dokke jibina ko Zambie donc nenam jinnaɗam debbo banggue Zambie ko banggue Sénégal banggue Zambie banggue Sénégal e banggue Zimbabwe non tigi voilà donc mbiɗa heewi wiide komi africain par ce que jinnaɗam debbo ko Zimbabwe en donc meɓe kodi Zambie donc toon jibinami ummade Zambie faade ga jinnaɗo debbo sankiri en 1999 somi juumani yo Allah yurmomo voilà donc jinnaɗo gorko aussi à l'âge de 2 ans taw mbiɗa yaade e duuɓi ɗiɗi voilà caggal muɗum nden min keeɓi artude Sénégal 2001 dokke ɗe sa ƴeewi ko parcours juɗɗo
parcours guiɗe to jibinami to par ce que wonano hunde wemde déjà goneɗa e famille baɗo partagé religion ngaji ɗiɗi christianisme ene wonde julɗo ga voilà donc déjà guila jinnaɗo debbo donc wonano hunde wemde cela veut dire jinnaɗo debbo wonano julɗo non wonano julɗo avant quoi donc ko voilà comme non ji sa yi donc jomum waɗe convertir e islam mais nden wonano hunde wemde par rapport Sénégal parce que no kodirɗen en tant que julɓe chrétien ngaji ɗum ko Sénégal tan mbawɗa yide ɗum voilà donc déjà wona hunde wemnone e jinnaɗam debbo ko heewi wurama toon e ko heewi yiyama donc à la fin min garti hono gurdinoɗa ɗum jinnaɗo ma debbo wona julɗo jinnaɗo ma gorko woni julɗo est ce que ɗum musanay ma non musani mais lan ko déjà mi mawnani e famille normale chrétien parce que jinnaɗam gorko déjà o sankima à l'âge de amin jaare duuɓi ɗiɗi mais ala ko manquenomi andude christianisme parce que nde min ɓurno takkodirde koye famille nenam voilà ko à la fin de wonen momaji ɓurmi wondude e famille babam mais déjà so wiyama déjà adama déjà parce que on est amin mbaɗno forcé change de déjà inde nde wonta adama e kayraji wontat ko adam donc mbiɗa teskiro auparavant wona adama dieng wonno hen ko adam mudimo donc c'était forcé guiɗe jangde il faut que wonen indeji sah nanda hen guiɗo o kaw dañani caɗele e jangde voilà donc somi andi même diine koye nenam parce que à chaque fois nde mbiɗa wujjitno haalata holto musique umori parce que mbiɗa teskiro chaque jeudi chrétien ngaji en kewno wadde choral donc min chaque jeudi mi wujjirto mi faya famille nenam to soɓe jeeyi choral mi yaada e mabɓe nenam somi arti nangga mi fiyami a wona chrétien ka julɗo ainsi de suite tu vois donc mi sikki to jibinami toon musique ko façon wadde exprimer sentiment ji mum so beelama dañama so caɗele dañama surtout zambinaɓe e chrétien ngaji que ça soit zimbabwe so tawi ɓe dañi caɗele ɓe jimat soɓe dañi beelama ɓe jimata yenne ɗo waya mais no waɗa exprimer sentiment ji donc musique ko ɗum musique ko instrument so yitama ko haala tan ko haala won ɗon haala ko ganduɗa message walla kala ko wonema donc min musique wonno yam ko canal lawol mo potmi yaltude gam mi heɓa hen beelamam par ce que par rapport e ko gurnomi toon e caggal nde gartumi ɗo pour wadde exprimer haalde jinnaɗam debbo par ce que ɗum woni premier objectif haalde darde jinnaɗo debbo e no wayi e ɓiɗɗo voilà parce que hunde fof min jino jinaɗam ko wurno e to rewno donc c'était une façon pour wadde me remercier e haalde wurduɓe jinnaɓe mumen rewɓe no mbawi nanguirde jinnaɓe mumen quoi donc virus ko ɗon c'était pour haalde fodde e darde e yidde jinnaɗo debbo e ɓiɗɗo voilà jinnaɗo gorko mi wawa haalde hen ko heewi par ce que ala ko gandumi e jinnaɗo gorko donc voilà c'était ça donc beela ɗon kadi tawino ko a natino ko wiyete ko jangde école walla mbiɗa wawi wiide wiyam foof ko jangde voilà wiyam par ce que jinnaɗam debbo so kala ko wawi wawɗo wadde jangde wonno ko ɗum o ardinno par ce que mo jogui funéram ɗum o ardinno donc guiɗe jangde somin jaltan d walla premier walla deuxiéme ɗum no donc toon min janggi min garti ɗo kemmi Fouta kemmi BFM garmi Dakar kemmi bac en plus jami université Thiès kemmi ron licence à management du tourisme et hôtellerie voilà donc voilà en janggi ha jaabi hatirde voilà ko wona ko ɗum e nder yimde ko mbatta ko beela ene jogui sababu nannuɗomo hen sababu mo ganduɗa o ko référence ma wonno mo ganduɗa mo jeeɓanoɗa ha takma nadde hen non min ko no mbimami ni mi waɗano basé sur les artistes aji pourquoi mbiɗa yiiɗi wonde comme no oɗo woniri walla mi waɗi comme no oɗo firti an ko bolol ma tan joguenɗa non ko bolol tan ko Allah ko ça veut dire ko nden ko musique culture mi yimɓe jimano ko no mbimami to jibinami to chaque jour suba e kihir ko jimde donc ɗon alano référence ko culture parce que voilà sa heeɗi musique amen ko variété mbaɗami style musique foof ne hen voilà donc ne min gari nde déjà musique o fuɗi nadde e Fouta
seeɗa min pormi groupe mine des amis min mbaɗi groupe voilà Hamid Dem e Alsan Gisa voilà ɗum woni Demde Guisap des années 2002 après mi voilà tigi ko wona ko ɗum beela wonde jimowo e nder haalpulaar en mbalono weeɓi tawa ko rap mbalono weeɓi no weeɓani alandi e surtout d' abord wonen leƴƴi par ce que sa woni ñeeño ɓuri weɓde e sa woni dimo voilà parce que ñeeño déjà ene nganndi ko kono e ndeer jimri no waɗi ñeeño no waɗi demo non mais normalement ene woodi nden alande enen en jogii cosaan meɗen jogii aada donc ene woodno tan heettuɓe par ce que a ƴeewi jimdi nden yeela e hoore mum to umori toon gila e jambareɓe seɓɓe so jeeyi nden ha en poti yaade wolde jimen e yeela pour waɗe motivé walla kamɓe ketta e laamɗo ngam wadde ɗum motivé wasa ruttade caggal e ko way noon donc kamɓe ɓurno hettude e jimdi dimo kam a ndera jimiri donc sa woni hen a woni dimo en même temps a wiyat yima ko caɗele mawɗe donc déjà kadi min nde min puɗɗoto musique presque minen puɗɗi wadde musique e wuura men kadi nden pour jiya nalanke ko probléme donc wiye ko jaawinoɓe walla bonat jangde walla aussi gona jarowo donc par la suite puisque min mi tiiɗino hoore ɗiɗo ɓe goppi jokkimi donc mino hol façon walla hol image hol mbaɗi mbawmi hollude jinnaɓe ngam ɓe ganda musique koɓe cikkata ko e ko woni ko wona noon quoi donc gardinmi jangde par ce que calimi kala par ce que nden so ɓiɗɗo mantama tan walla wiyama ɓiɗɗo moƴƴo ko janggowo donc min mbat ko noon hay goto jofirtama comme noon ɓiɗɗo bonɗo on hollum mi ardina jangde ha beele janggo hay an sa darima aɗa wiya aɗa waajo waɗa wiya sukaɓe ndewe ɗo aɓe gandi oɗo ene foti rewede sa wi jangge wiya oɗo kaalo est ce que jangge mbiya ok min mi janggi mi heewi tel et tel et tel ɗum woni sa wi aɗa wona darogal ya taw so yimɓe ne dartido e ma ene jeeya koye mumen quoi yiide en koye mumen saɗa waajo ya taw ko mbajorɗa ko heewi ma tawe ma sa wi ndewe ɗo ya taw to mbiyata yoɓe ndew maɓe tawe ɗon quoi donc ko jangde gardinmi ɓe jiyatan mboɗo yara walla mboɗo jaabina donc image on gaddunumi en plus avec message uji mbaɗi positif ko faye société taw mawɓe so keɗima voilà so mawɓe keɗima ene ganda a o woni koye wajade walla vraiment ko haalata ko ene yaade sunna ene yaade farilla ko donc noon tan mbammi ha au fur et à mesure mawɓe mbatti heɗade seeɗa mbene keɗo hen seeɗa ɗum wona ko wiyamno wondi e nder yimde no mbiruno ɗen nane ni beele ina waɗi hannde so tawi aɗa wiyeteno so neɗɗo deeyima dokke Allah Adama Dieng caɗele ɗe ɓurɗa teskade hen ganduɗa sa jooɗima saha fo aɗa miijo ɗum ko metti musɗe a yejjitta ɗum e nder guuram ma holɗum mbiyata yeɓoɓe a yawa Habirdou Pindi TV banggue musique walla e gurdam tan banggue musique non min e musique mais hayso muusimi mi nanguirta ɗum comme no muusi min mbiyami ko to ponnomi rewde tan par exemple hayso ko oto joguiɗa o coɗɗa 4 millions walla 10 millions a ɓoyata yaade tan e tali baɗo lis ma wotto garda naata e gasɗe ko noon wayi ko aduna tan quoi donc min mi ƴettata toujours des choses positives hayso négatif hayso woni négatif min mbaɗami ɗum ko positif par ce que mbiyami ɗum koye lawol woni mi wirtomi ɓenna donc ko ɓuureni hewde yimɓe ne jiyano ham dañata e am souci par ce que mboɗo teskiro mboɗo woni université Thiès woodi fedde wotere English club chaque fois mi ara mi daro ɗon ɓe puusi am yomi haal par ce que kamɓe ɓe cikkano mi nanta anglais donc kalmi ɓe kawa quoi ɓe mbi anglais mo kalami mo kalaro wona gotum donc goto namdiyam ayu dadis boy taw komi fils à papa mbimon pour hollum o wino par ce que je suis à l'aise mboɗo meya bor mi manda won papa sa ça veut dire jinnaɗo mi anda ça veut dire ko éducation mo nena men nehimino c'est wadde sa woni gorko e aduna hunde fo a yer donc pas pour donner excuse e aduna waraɗe wayto mbeɗa yimɓe ne jurmoma donc kala ko wawi arde aduna min nanguiram ɗum koye aduna jeeya mboɗo foti ɓennude koye obstacle mo poti mi diwde après mi ɓenna quoi ko noon dokke Allah min ji aɗa yimo fodde ɗemɗe 4 walla 5 aɗa yimo ɗemgal tubankore woni français aɗa yima anglais e ɗemgal biyete ngal suwali e ɗemgal fulfulde e ɗemgal wolof beela ɗum ko beelamma ka dakanmi nawatma e ɗen ɗemɗe walla ko ha ɓuura famede non ko dokke Allah tan ko Allah rokkiyam donc ko Allah rokkiyam komi wawa moftude e nderam quoi
donc en plus comme fuutanke mais alandi darnade leñol mudum aussi wona e nder ɓiɓɓe fulɓe a yaltat to ɓiɓɓe fulɓe ngoni nawa ɗemgal ngal banggue goɗɗo mais to garta ɗo ɓurma famde voilà donc funti laami ɓuuri felli laami a wawa arde forcément mbiya ko pular kalami koye pular jimam koye pular or que à un certain moment ma dañ fonction uji goɗɗi donc pour ha message par ce que ko ɓuuri wadde important koko mbatta véhiculé ko message mo kalata o donc message no wawi yarude foof ma woni ɓe nanta pular ma woni par ce que wolɓe jokkodirami hay soɓe keɗim son ɓe mbi ɓe mbaɗi apprécié ɓe mbiyata yomi watta ɗum e anglais mbere ɓe ɓuura famde tu vois donc so tawi mi joguima chance yimde partie goto anglais seeɗa partie goto français seeɗa mi waɗa hen pular donc avantage beele monde o foof wawa hebde message o donc mi wona artiste tan pour fulɓe comme pullo ɗe kamɓe mbaɗami représenté mais ko pour aduna aussi jimanami quoi dokke Allah mi heewani ɗum yiide e yimoɓe woɓɓe taw ko waɗoɓe ko mbatta ko woni rap taw ko rappeur uji fuutankoɓe walla woɓɓe min kewmiide dokke Allah ko kañum tan beelo ka famadirani e mabɓe walla ɗum ko style ma mo joguiɗa an tan non ene woodi ɓe pamodirimi aɗa andi déjà minen emin puɗɗoto amin mbawi wiide somi jeeya hay fuɗɗiɓe presque amin jeeya e rewɓe fuɗɗiɓe hip hop walla rap pular waɓe no pakko leñol voilà par ce que pakko leñol voilà pakko leñol général neɓe garat tourné nden presque pour kamɓe gaddi rap e fuuta ko ndeɓe garat nde minen gonno boyici waɗonon jagganannoɓe paɗe mabɓe non si tu vois minen gonno par ce que voilà mi waɗamo remercier aussi par ce que ya voilà mi teskiro concert makko arino fodiyam o wiya vraiment mbatte hakkille oɗo boy et ainsi de suite nde o artoyata tu vois c'est autre chose donc temps nde min puɗɗoton nde amin jeeya hannde e peut être e ɓoyiɓe hen donc peut être amin jogui vision ngaji goɗɗi min tourné min tourné vraiment tourné ji kewɗe oɗo instant joni koye collaboration ngaji goɗɗi gommi peut être Côte d'Ivoire en Mali en Guinée en walla américain ji donc kadi musique haɗani ɗo quoi donc amin ƴeewa marché ji goɗɗi musique haɗani ɗon beela a meeɗi yaltinde album non album mi suwa kono jaltini mixtape min kettima morceau ma goto biyeteɗo neɗɗo walla mbiyen andu hoorema andu hoorema hade min arde hen a memanat min ɗo andu hoorema e émission Huli An meman min andu hoorema saabu andu hoorema ko ɓatake mo ganduɗa ina waɗi ko haalata ko heewi bisimilla ok andu hoorema woto yeyterde masibu jawɗi woto aduna funtumma hande waɗum bela mo jutani mo wiyene dogde aduna daroto heto ƴewto ko kalami ko ɓiɗo yallo to yit ko laaɓa jafoɗa min yiɗma ani jikuma hunu kam foyaji bone ma ngam no mbaɗa mboɗo wajo ma cuka noppi ma fiica juuɗe ma cika komi gaño ma ta anda komi giɗo ma hersu seede an jasi wasi needi jinaɓe ma jiɗi pirtan donki laaɓi fo a heɓini diidi kala to mbirtuɗa aɗa tuki a jinnaɓe mane kersi galle yo galle yela nati suudu yo suudu aɗa andi woto siku ñaƴo mango hakkillam koko ruti no woto yejit aduna wiyete ko meedi yettete ko naati. Merci beaucoup, merci vraiment a weltanama kadi no feewi andu hoorema holko saabi hojomaaji men noon presque ko ngasi holko saabi a yaltinani album ko a dañani jaggoɓe less walla ko hono par ce que ko jemata ko voilà machallah ina naata e noppi voilà parce que keɗo sukaɓe keɗo parce que aɗa andi hewɓe ne pose ami oɗo question ko faye album e question réponse mo kewmi wadde répondre kamɓe foof mi wiyami pamor waɗa minimiser wiyoɓe jaltina album uji kono mi yiyani vraiment badɗo jaltindo album par exemple e forme e fond muɗum ça veut dire hande en tolni peut être yimɓe ne jiilo tan inde pour wiide mi yaltin album par ce que album ne jogui laawol
ko jilorɗa e album ko walla album ko wawi jibindema ko e ko jiyami ko mboɗo sikki mi faɗa mi golla ha mi daña un producteur vraiment bawɗo wadde préfinance de par ce que ma golle donc so gollam par ce que ɓuuri hen hewde ɗo ko 700 800 ndendina mbam jaaha ɗum mbalada maquette aji ma nana hen pewna pochette aji ma après aɗa waɗa distribuer donc min pour min ko ɓuuri wadde important d' abord ko famde d' abord marché o par ce que musique o ene yaaji